Ande mi do wali la dende. Njoya bani poftino. Kadi Allah hokkuma cuddi. Alhamdulillah. Kadi mboɗo darduma gueɗe kewɗe e bamma. Saha ko aɗa ruttini mi jango caggal. Kawam giɗam fulɓe mbima so doole donki yo doole keɓɓo. A gonɗa koye ronkidde kanko yo heɓɓit. Won wadde mbaɗen ko. Non min ko hande ko ɗon ummo préparé yago daw le ɓeydaka ñawdude donc tes responsabilités il faut ngara à l'heure kadi hollira un bon exemple pour tes employés tout ça donc mboɗum essaye yaade Inchallah. Mbimami ko jaggum ko fof ma woppu fof ngaro ñallo non kam oɗo kiro non kam sehel. Hi surprise goto mawɗo. mais s'il y a quelque chose pour moi je suis dans mon bureau. Ok. Ok, à tout à l'heure. Accutan hande aɓe ngara ndeysan ko cukalel no laabi de he fande ɗo koorm jam koy to Allah suuri sabu Allah suuri ito mumiɗo koye probléme aji mummi mi yimo rego mo jogui ɗum en fait mbiɗa ummi probléme aji labudde mi waɗa no bammini kono wona sagam kadi wona jikkam gara Allah an toujours aɗa ara kala caɗele ma koma mi jangi mi grayni ha joni boɗom ɗo henni aɗa haala affaire uji ma kewɗi wima sim wallahi ko gonɗa ko aɗa foti yettirde ɗum Allah saabu won wonɓe e laabi ɗi ɓe mbaɗata koko boni ɓe jahata koko boni alhamdulillahi rabbil alamin Allah rokkimama gandanɗa hoore ma aɗa jogui cuddiɗo ma moƴƴo ene wallodira e ma kala to poɗɗa tan dillude ene heedanma ɗon Amadou ko neɗɗo ɓurɗo e souffrance kono Amadou est ce que aɗa andi janggo holto jogorɗa watta Ande mi do wali la dende. Njoya bani poftino.